jamalla hiire mon weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma on calminama on beltanama no fewi Abdoulaye Sarr golle maɗa peewi a weltanama en duttima yewtere meɗen foyre gendi e yesso he musidɗo mon Lamine Ba gueɗo Pular no bandiraɓe tedduɓe hande naten koye nder leydi Mauritanie ƴeewen guilandi jeeyi hoore mayri ha lamɓe laaminoɓe e nder leydi he kono haadi ɗum bandiraɓe tedduɓe mbiyen hande ko ñalgu nogas e jeetati jolal woni fedde l'indépendance nde Mauritanie hemno jeytare mum ummi e jimadi colonial ñalawma nogas e jeetati jolal jogorani wontude ñalawma ɗamuya mandi newu ɗelñitere ndimagu e wellitare ɓesgu Mauritanie ɓaleɓe safalɓe kala guila nogas e jeetati jolal ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi ñalawma ponnoɗo laatade mande rimɗude e kalifandi colonial en woni Farayse wonti ñalngu muusalla e lor e misère ñalngu bojji ñalngu janeysa ñalngu jurminigu wonande leñol ɓaleɓe tengti noon e ɓeɗo sankoraɓe yimɓe mumen sahodinɓe e ndin mbaadi bandiraɓe tedduɓe ñande nogas e jeetati jolal ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi laamu war hoorewu leñam leñamawu waɗi yarga nogas e jeetati koninke ɓalejo Mauritanie najo e dow ŋaña ŋañalde e wasde kadi jeejje ɗum foof ko gam weltorade ñalngu hitande capantati ɓiire nde leydi ndi hemno hoore mum walla mbiyen tan ɓe mbardi ɓe ko gam mawninde arabagal Mauritanie wadde ɓe mbaɗira yarga ko wonde ɓe ɓaleɓe ɓe gona arabeɓe ha joni bandiraɓe tedduɓe laamu Mauritanie jaabaki batte mabɓe bandiraɓe tedduɓe musidɓe fulɓe fullaɓe lamɗam mbiɗen hande ngubotoɗen koye nder leydi Mauritanie ndendandi l'islamiyankeri Mauritanie jeeya koye hirnangue ceɓtama Afrique wertago mayri kadi ko hedde million e capantati ujunere e temedde jeeɗiɗi kilométre carré limore ɓesgu leydi hoɗɓe hen ɓe ene qiime kadi e hedde million ngaji tati e temedere nogas e jeenayyi ujunere e temedde nayyi e capanɗe jeetati e jeegom aade heydindi funnague rewo ko ndendandi Algérie juutendi kerol ngol ko temenayyi e capanɗe jeegom e 5 kilométre carré hirnangue rewo ndandi Arabie Sahrawi démocratie jo juutendi kerol mabɓe toon ko ujunere e temedde 5 capanɗe jeegom e 1 kilométre carré Mali to funnague worgo juutendi kerol mabɓe ko ujunaji ɗiɗi e temedde ɗiɗi e capanɗe tati e jeeɗiɗi kilométre carré tawi hen kiloji temedde tati e sappo ko maayo Kara Korongo kam e leydi Sénégal juutendi kerol mabɓe ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe 5 kilométre carré ɗi keeri foof noon bandiraɓe ko colonial en jiidi ɗumen so wona maayo Sénégal ko kerol mabɓe mbiɗen ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe 5 kilométre carré sekgo reedu Fouta woni kerol hakkude Sénégal e Mauritanie kono gendidi kadi ne wooɓa to hirnangue Becce filtengu Atlantique hedde fongo ngo kadi ko temedde jeeɗiɗi kilométre carré tuggude wuuro Ndiagu ha lamorgo faggudu leydi ndi hono Nouadhibou to rewo mayri son peccitima leydi ndi e pecce tati mbiyen ngoral filtingo Atlantique babudirngal kadi e jeerede Tule Ceene Sahara falde hakkundere nde sinki ɗum ko Tule Kaaƴe e Nadɗe Ceenije e dande maayo Sénégal tawi kadi ene waabi ɗum ɗiɗo diwnuji ko wayno Trarza
e barakna e gorgol e gidi makka wiya hanki waalo barak e Fouta Toro hunde tan e Fouta Toro ndeɗo hettere hono banggue worgo leydi ndi ina jogui kadi gueɗal mawgal no feewi e faggudu leydi ndi saabu kayre woni remotonde ndemeteri mayre kadi ko samme makkari e ndemiri e ko nandi hen jimno gendi ndi woni gendi Mauritanie ko Faraysi ndi heeɓi jeytare mayri ko ñande 27 jolal woni novembre nduɗo lewru ndu gonɗen hitande ujunere 1960 indi jayri kadi wonde ñootol hakkude rew Afrique e Afrique ɓaleejo hoɗi e mayri kadi ko safalɓe arabeɓe berbere en wolofaɓe soninkoɓe fulɓe kono holi no ɗi leƴƴi garde nder leydi Mauritanie holi no Mauritanie jibinira holi no tubakoɓe natiri e nder leydi he e holi kadi daawe ɗindi taaɓi handi yetti ñalaɗi hande ɗi ko ɗeɗo namde goniɗo musidɗo men Amadou Malal Gueye jabti e nder deftere mum wiyetende Kotki Mauritanie jiɗɗo humpito ɓurgo yajde foof ene wawi ruttitade kadi e ndeɗo deftere wiyetende Kotki Mauritanie bandiraɓe tedduɓe enen tongue tan mbiyen so tawi kay hakkillaji kewɗi ina nanggui leƴƴi makfara en e sowoya en pelɓodirino ko ina tolno kadi duuɓi 30 ko adi ni cosgol gendi Mauritanie e wiide kadi wonde lewlewdu pinal islamiyankewal lewlewti to duuɗe kese jibinade won ɗon tuma ko wayno Tiniguit e Tizixa e Tisit e Lixar e Rashid koye ndin ɗon mbaadi bandiraɓe wonni ɗin leƴƴi ma cuuɗi keɓe ndi kadi tiguirigui jimgol lamanteje bayɗeno Taradza Barakna Taganta e Adrar e ko nandi hen ko nonne kadi lamanteje islamiyankoje peeñi e nder on ɗon saaha to worgo leydi ndi kono lamanteri waalo e lamanteri Fouta Toro woni laamu almameɓe eltinde fiyande guila hitande ujunere 1968 keeɓi jappere e gardugol Cheikh Souleymani Baal lammini almami gadano e reedu Fouta hono Abdoul Kadiri Kane kono sikki ala bandiraɓe tedduɓe ɗeɗo lamanteje ɗe dañji kadi pelɓodira tosde no feewi eɗe rewankoje ɗe hayɗe tubakiri e sahandi ndi yiiɗi duumade nde leydi he ndi woni kadi e nadde gam jimde leyɗe ɗe so en tonggui tan bandiraɓe mbiyen ko pelɓodira ɗe limtini no feewi kono hitande ujunere 1992 tawi colonial fuɗɗima kadi hebde Mauritanie hitande ujunere 1994 woni leydi civil ujunere 1920 lawɗina Mauritanie ko jimadi leydi Farayse nder sunde weñje kala hita ujunere 1934 gasi ha laaɓi cerra wonde kala jettinare teskanode fonnode kadi riwtude ma dartade nadgol colonial en e nder leydi Mauritanie mbiɗe bandiraɓe hitande ujunere 1934 gasi ha laaɓi cerra kala jettinare teskinde fonnode kadi riwtude ma dartade nadgol colonial en e nder leydi Mauritanie kono hitande ujunere 1935 lawɗina Mauritanie jeeya kadi koye leyɗe jimaɗe Farayse biyeteɗe territorier d'outre-mer de l'Union française e hitande ujunere 1957 Mauritanie hokka wawde hutorade kadi décret loi cadre loi de fer e hitande ujunere 1958 siifa jeytare ñande 27 jolal ujunere 1960 jeytare gendi lawɗina caggal nanodiral hakkude Farayse e Mauritanie ñande 27 jolal gam dokkitgol ndimago gendi mbiɗen bandiraɓe tedduɓe ciftiren noon ma mbiyen ciftinen ko Portugal naaɓe kadi gadi jotodirde e hoɗɓe to bandar Guine addi julago ɗacce to rewo Sénégal woni ƴellitade kono Faidherbe gonnoɗo gouverneur Sénégal e on ɗon tuma jeppinano kadi jorta moƴƴa e jotodiral mabɓe
e lamanteje taariɗe ɗe saabi o mani yidde kadi fandinde fongo rewo maayo ngo laamuji gadanteji ɗi kadi goni e yiltade maslaha hakkude mumen saabu dañje ɗi gaño dendaɗo ko gorko goto tubako koninke dowriyanke casɗo biyetenoɗo koppalani lawɗini Mauritanie jeytama e jeeyiji mabɓe keeriɗe e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe hitande ujunere e temedde jeenayyi o wi ɗum Mauritanie occidental tawi noon o happitaki kadi lowre Espagne naɓe nde woni Cap Blanche woni e ma mbiyen toggere ranere nde jettinare rewo nde foola bandiraɓe tedduɓe faraysinaɓe kadi pandini adarar e nder hitande ujunere temedde jeenayyi e duuɓi jeetati ɓe ndewni hen kadi hoduji ɗi e hitande ujunere temedde jeenayyi e sappo e goho heddi tubakoɓe ɓe jaɓani hankadine ko tajje keeri caggal nanodiral hakkude Espagne e Faraysi e hitande ujunere temedde jeenayyi e nogas Mauritanie jeyta e hettere dolande Faraysi wiyetede AOF woni Afrique rewanke mo Faraysi woni Afrique occidentale française tabalde jettinare hakki ha hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe tati e nayyi kono koye hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe tati e jeegom ɓe keeɓi ndindi tawi kadi ɓe ndemtima kala koɓe purguno kala ferguitere e dow leydi he soppama bandiraɓe tedduɓe mbiɗen on ɗon tuma ƴellitare leydi mijitaki ni saka woota woodi tan ko jimandi colonial ma mbiyen jimandi koni kawgu min wawma fiima so mettima maayi ala ko mbawɗa hen jogitari colonial en kadi molanadi moole e on ɗon saaha ko ɗiɗo rafiji ɗiɓe tawdi Mauritanie naɓe so en kertini e Afrique e kuuɓal hono ko wayno ɓingu babagu bongu kadi gongu hakkude ɓesgu leñol e leñol ma mbiye leñol gotol hakkude kadi aade e nando mum goɗɗo mo hulani foof wiya so jimanoɓe ɓe pamno ɗum caliɓe kutoro ndeɗo feere kam e fitinaji e luure ɗayɗe hakkude mumen tubakoɓe jimatanoɓe ma kam keɓatano sagoji mumen e dow mabɓe ko selwi ma mbiyen Ndar mo Sénégal wontata kadi lamorgo AOF e Sénégal foof wadde lamorgo politique yankewo leydi Mauritanie e ɗi kadi tumaji leƴƴi eggiyankoji ma mbiyen leƴƴi eggiyankoji goni tan kadi koye ɓeydade hewde tan kadi eɗi ɓeydo wasde ala foof ɗo jiyata maale ƴellitare rendo so wona nuski ɗum mande keneli jeytare kadi puɗɗi wuttude nde ene wayno ko wayno boowe laaɗe diwoje tufde towɗe ma mbiyen tufde dowrowe goni e sosirede seeɗa seeɗa bandiraɓe tedduɓe mbiɗen koye nder lewru jolal ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e joyyi Sénégal naaɓe ɗiɗo Léopold Sédar Senghor e Lamine Gueye toɗɗa yo gon député ji e inde Sénégal e Mauritanie foof e hitan ujunere temedde jeenayyi e capannayyi e jeegom Mauritanie ƴetti ko mbaydi jeeyi leyɗe woni outre-mer ndi jeyta kadi e ɗen leyɗele ñande sappo jolal ujunere temedde jeenayyi e capannayyi e jeegom Ahmed Wul Horma Wul Babana woni député gadano Mauritanie najo rewata e makko ko Ndiaye Wul Sidi El Mokhtar hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e goho fayi ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeenayyi bandiraɓe tedduɓe mbiɗen ɗum kadi ina jeeya eko addanta en ma eko addata hakkilantagal kesal ha jibina
landaji dowriyankoji. bandiraɓe tedduɓe musidɓe fulɓe fulaɓe no mbiɗen ko décret biyeteɗo loi cadre de fer mono gasi tati corse woni juin ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeegom wallita cosgol sembe ciinowo tawi resdoyte ɗum ko avocat goto biyeteɗo Moukhtar Wul Dadda. référendum mo ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeetati addi kadi cosgol hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeenayyi caggal dosde gendi dow mbaadi laamu jakka gendijo woni régime parlementaire. juɓɓudi gendiji dentuɗe woni oni heɓtini leydi Mauritanie ko ñande nogas e jeeɗiɗi yarkoma ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e goho ndi woni kadi jeeyadi e terɗe cosɗe juɓɓudi gotago Afrique woni OUA hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e tati. adilama dendi kayri Mauritanie ko oɗo gorko biyeteɗo Moukhtar Wul Dadda guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom o jooɗima jappere ha ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati. oɗo Moukhtar Wul Dadda gardunoɗo kadi e anniya haɓade luure hakkude ɓesgu ngu kamɓe jumpugol e nder gueɗe nder ndereji leydi ndi hono Maroc e Algérie. e juko ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeegom Moukhtar Wul Dadda toɗɗita kadi yo jotto e jappere he o hawriti noon e jettinari syndicat ji lollirɗi kadi marxiste e maoïste kono doole ɗen perguitte gas ha laaɓi ceer nde wonno ɗe pelli ma mbiyen ɗe pelle ene wayno kañumen fof battidori ko nannattodirde woni parti ini woni parti bajjo ma mbiyen landa bajjo. laamu gonnoɗo e wonɗon tuma hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi en wayno feere wadde ndendadi Sahara eɓol Amar ronku gasde ha ɗum jibini luure tosɗe nder ɓesgu Mauritanie e hooremo saabi ɓoggol ɗowngu laamu ngu woni laamu gendi ndi woni e yolbude Algérie wambi kañumne diƴƴi moɓodiral Algérie kadi tuma ma mbiyen moɓodiral Polisario jaafoɗon kadi tuma o e heege hisgue no feewi ngue yoro wannode hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati kono Farayse pengnongu Dakar e lewru bawte kadi ha heeɓi décembre ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi waddi junggo e fandu e kono Mauritanie kono haɗani jangguji ɗi woni jangguji rewankoji ɗi e batte tosɗe hayni kadi e dow Nouakchott e wuuro lamorgo ngo batti wadde no feewi. bandiraɓe tedduɓe mbiɗen ɗen caɗele jeeya kadi koye dowrowe gaddude incuru gendi ha koni koɓe teɓɓi hojjudu lamɗo leydi ndi hono Moukhtar Wul Dadda ɓe lammini kadi gorko biyeteɗo Moustapha Wul Mohamed Saleh ñande 10 lewru morso woni juillet ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati. Moustapha Wul Saleh Ahmed Wul Bouseyfi e Mouhamed Houna Wul Haydalla ɓeɗo fof jooɗi ko ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati ha ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati. ko ɗo goomu gardigu ngu woni goomu kowoni kewu ngam ummitingol gendi sifodiri kadi e Polisario yo doccotte fitinaji ɗe gubbe jaam arta hakkude leydi Mauritanie e Polisario. nde tawno noon bandiraɓe tedduɓe ko gayi e nder ɗowngu laamu he ronka
yo kolodiral dañe Moustapha Wul Saleh fiyani hendu lebbi sappo tan e laamu fandu muɗum hela biyeteɗo kadi lieutenant colonel Ahmed Wul Bouseyfi jooɗi e jappere he ñande jeegom lewru setto woni avril 1999 gomu comité militaire de salut national koni kewu ngam kisal ngendi sosa eɗen mbawi wiide ndeysan ma mbiyen goranam laamu jigani Ahmed Wul Bouseyfi saabu lebbi ɗiɗi tan pawɗi seeɗa o waɗata e pere he caggal ɗum o teɓɓito e laana ndi woowa bandiraɓe tedduɓe ñande ɗiɗi lewru korse woni juin 1999 colonel Mohamed Khounawul Haydalla lomi e ganginorde laamu he ɓe mbi ɓe tokkiti laañi hare Mauritanie yalti e Sahara occidental e nder kadi tumaji baɗodirɗi kuditaji kewɗi limtinɗi mbaɗi hayso ɗi keɓani jappere nde kamne addi lajgol pelle dilloje henɗe woni pelle cerindiɗe laamuɗe bandiraɓe tedduɓe mbiɗen ñawngu woppata noon warat ko fedde koninkore wonde kadi e gardugol ma wiya Wul Sidi Ahmed Taya kelata jardugal Haydalla ñande 12 bowte ma mbiyen décembre 1994 ma wiya Wul Sidi Ahmed Taya 1994 ha ujunnaje ɗiɗi duuɓi joyyi colonel Mawya Wul Sidi Ahmed Taya gardinoɗo état major kono gendiwo e on ɗon tuma tawi kadi omo woni gardiɗo jagorɗe hitande 1991 ha 1994 tawi kadi omo woni kadi jagorgal ndenka leydi ko kañum tigui lomi e jappere he ñande 12 bowte 1994 e ballal goomu tamnogu sembe kono gendiw hono goomu koni kewu ngam kisal ngendi goomu ngu kadi o halfinano o ardinano bandiraɓe tedduɓe wiya hankadi faggudu ma yencine ƴellite sumgoji diwaniyankoji puɗɗo yuɓɓinede e nder lefol makko bandiraɓe tedduɓe ɓesgu leydi Mauritanie wuuri fatarade hamnide hantorinde e ɗeɗo kitale 1997 ha 1992 fatarade nde hono muɗum meeɗani andede e nder tarikh leydi Mauritanie leñamagu hilni añam ngu rewu dolni war hoore wonti ko wuura ɗawre datti rafiji musɗi naati leydi ndi ɓesgu ngu sekodiri ha joni ko batte mum en fanniyankoɓe mbiri goni teppi ƴellitare gendi ndi woni gendi Mauritanie leñol Mauritanie yi caɗele faggudu ɗe meeɗani yiide e gurdam mum buuña hankadi dakti bang yo bang hora yo hoolare artu e nder leydi Mauritanie mbiɗa hello ɓurgu hantoridde e nder laamu ma wiya kone ñalawma 27 jolal 1990 ñalawma mo 26 nofru ɓaleeru mbara nder ɓurɗi sifaji bonde ngam mawnide duuɓi 50 jeytare leydi ndi tengti noon ngam jalɗinde arabagal Mauritanie nder hitande 1991 o feññini kadi dosɗe leydi kese
o yeyni kadi keptingol keewal landaji keeriɗi mami landaji ceerindiɗi o sosi kadi landa makko biyeteɗo PRDS tawi bandiraɓe keneli démocratie gutti e dunde Afrique wiya hankadi yo follo e war hoore hankadi karmu bandiraɓe ƴeewe ka haala elle harmano ko heddi ko ɓe mbi lamminde tan ko kartal ene woni bandiraɓe ɓe mbi kadi ko kanɗo tan wonata ɗo hani eno haniri kono ka haala foof bandiraɓe wonti ko Bouba Gaɓɓule foɓɓantake kelle wempejere démocratie wonti deɓele Eliwul Mohamed Val hitande ujunaji ɗiɗi e duuɓi 5 ujunaji ɗiɗi e duuɓi 7 ma wiya Wul Sidi Ahmed Taya ɗannima ngal jacotako ñande tati juko woni août ujunaji ɗiɗi e duuɓi 5 tawi kadi omo yano Riyad to Arabie Saoudite jaloyde roi Fat en wayno conseil militaire pour la justice et la démocratie tokkiti ganginorde ma wiya Wul Sidi Ahmed Taya joƴini gorkajo mo wona kadi koɗo e ɗowgu laamu Mauritanie biyeteɗo colonel Eliwul Mohamed Val kalfinanoɗo kadi kisal gendi koyna tolno e duuɓi 16 wadde o jeeya koye yaadiɓe ɓoyɓe oɗo lamɗo pollaɗo ñande hen arti e hakkillaji yimɓe ngol ɗo konngol ngol hewno wiide so tawi ko yo Allah dandam e bone yiɗɓam ha mi wawa habtade añɓam nde jalɗi bandiraɓe tedduɓe follo ngo dolama ma wiya feewi ko Niger o ummi toon kadi o ƴaŋi leydi Gambie o dakli ɗon kadi seeɗa gam wertude nofru ene heeɗo holko kewata leydi mum walla holko haalete leydi mum bandiraɓe tedduɓe nde yano haw yanana duttal alanamo e leydi makko o jaccoyi koto leydi mbiteni Qatar moldimo ha hande e ngeɗo ñallugue nge gonɗen nogase goo lewru setto ujunaji ɗiɗi e duuɓi 6 Eli Mohamed Val yaltini wonde ma wiya so yiɗi ina wawi artude e leydi he kono ina harmani ɗum kadi ƴamde lefol laamu e nder ngal ɗon dawal démocratie wal jabborgal ha ñande ma mbiyen ha hitande ujunaji ɗiɗi e duuɓi 7 kono ɗum addanani ma wiya artude e nder leydi mum saabu hayso wiyani koyngal makko fuɗi gaye huɗone bandiraɓe ina nandi hen en honorino Eli kankoye kala jeenoɓe e laamu sabborgu ngu wonata ƴamowo jappere nde woni marsa ujunaji ɗiɗi e duuɓi 7 ɗen woote bandiraɓe noon hawrama eɗe labti no feewi ala guyka kono kadi hay goto dañani 50 e nder temedere ko ɗum addanoyte en lofu ɗimmu 25 marsa ujunaji ɗiɗi e duuɓi 7 mbiɗen ko ɗon wontoyto lofu ɗimmu ñande 25 lewru morso ujunaji ɗiɗi e duuɓi 7 to hoore boowal hawriti ko Sidi Mohamed Wul Sidi Abdoullahi e Ahmed Wul Dadda Sidi nawi rayi Ahmed kañum jebbili lawɗina Sidi ko lamɗo gendi Mauritanie o wondi kadi wondore lamɗo adorande ñande 19 setto ujunaji ɗiɗi e duuɓi 7 ko kanko kadi woni civil gadiɗo laamade caggal sumgo labtugo gila Mauritanie heeɓi jeytare mum hitande 1960 tawi ala guyka bandiraɓe tedduɓe mbiɗen yakare fuɗɗi feñde kalirɗe e jewtirɗe puɗɗi ɗeɗɗitede o qirri kadi
wargoji bannoyɗe nder ɗeɗo kitale ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeenayyi fayi ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi ɗiɗi o foti kadi ummanade artirde molinoɓe juɓɓule pelle dowriyankoje goni kadi e jibinede tawi ne jeeya hen landa notortoɗo islamiyankoɓe woni islamiste en kono leydi ndi kadi bandiraɓe woni incuru hawriti kadi caɗele guura ina woodi no feewi e on ɗon saaha ɗum ine jeeya kadi eko usti sembe lamɗo hayso tawi wona ɗum woni sababu ɓurɗo tengtude o gardiɗo jagore ɗo woni Zeyni Wul Zeydan suuti kañum woppi ganginorde mum démissionni ñande jeegom duujal ujunnaje ɗiɗi e duuɓi jeetati mbiɗen bandiraɓe tedduɓe gardiɗo jagorɗo hono Zeyni Wul Zeydani suuti woppi ganginorde mum woni démissionni ñande jeegom lewru duujal ujunnaje ɗiɗi e duuɓi jeetati sappo e goho duujal ujunnaje ɗiɗi e duuɓi jeetati Yaya Wul Wakfa toɗɗa gardiɗo jagorɗe kañum ne sompi ɗowngu laamu tawi noon e ngu waɗi kadi gayi mawɗi no feewi yaadiɓe lamɗo pollaɗo hono Mawiya Sidi Ahmed Taya e islamiste uji ɗiɗi sikki ala noon bandiraɓe ɗum wayi e koni koɓe kono yuwede giyal e fittanduni ciftinen kadi bandiraɓe e noon rewɓe jeenoɓe ɗowngu ngun ɗon laamu toɗɗitama e cabinet kesso o député ji ɗi lundi ɗowngu laamu ngu ni woni joƴƴini ɗaɓɓande yidde hutorade kadi kuulal kaɗowal ñande capantati lewru korsi ujunnaje ɗiɗi e duuɓi jeetati kono ngal ɗon kuulal hori gaynude hay batte saabu bandiraɓe terɗe ɗowngu ngu kala ha fi feggere cuuti démissionni jalti e laamu he jonte tati gendi ndi ina fekkori e ndi diwɗi ndi ala ɗowngu laamu gardiɗo jagorɗo o artira kadi e jappere mum watti kadi cabinet goɗɗo kono bandiraɓe ko hen feccere tan kadi hesɗitina o udditani damal wona pelle cerindiɗe ɗe wona kadi fedde dawriyankore ɗimmere nde gay mawɗi ɗi kadi cikkanoɗi ko kañum en caabino luure hakkude Sidi e koni koɓe ɓe guitta kañum en kala ha laaɓi ha mbica kono hora kadi bandiraɓe nanodiral yo wat ngam mataw namde ɗe jabtidaka ha jibini tokkitere ganginorde makko nangue hoore kellew tawi aduna o kala ina daara ñande jeegom lewru jokku ujunnaje ɗiɗi e duuɓi jeetati Mouhamed Wul Abdel Aziz ujunnaje ɗiɗi e duuɓi jeetati bandiraɓe tedduɓe mbiɗen Mouhamed Wul Abdel Aziz ujunnaje ɗiɗi e duuɓi jeetati ina nangi hakkillaji follo ngo ari ko caggal waylo waɗi e nder kono koni kewngu woni militaire en e gendarme kañumen e toppitinoɓe kadi nden ka gendi ndi woni garde nationale ma mbiyen ko wawno hen haalede hen fo bandiraɓe wattidi tan ko ciifgol nanodiral laamu sabbordu caggal ya gartaji limtinɗi yiilotoɓe maslaha hakkude Nouakchott e Dakar
bambare gardinoɗo sénat e wonɗon tuma jooɗi e jappere he balɗe 45 o woni ɓaleejo gadano meɗɗo kadi ardade Mauritanie hay sinno koye mudda dabɓo tawde hawrano ko yo jooɗo ha ñande jeegom lewru korse ujunaje ɗiɗi e duuɓi jeenayyi ɗum fof ko ɓaawo nde gardiɗo haut conseil d'état démissionni hono Abdel Aziz beele ne wawa kadi jeytede e ƴamoɓe lefol laamu e nder sumgoji laamu yankoji ñande jeegom korse ujunaje ɗiɗi e jeenayyi bandiraɓe mbiɗen ñande jeegom korse ujunaje ɗiɗi e duuɓi jeenayyi ŋuurali dawaɗi noon ɓe mbi kaɗata dimle yettoyade ɗo paano ala ɗo yaano artiɗo wonno ko Abdel Aziz jotti e jappere he haa ɗo e ngeɗo ñallugi hannde nge gonɗen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe ɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe on beltanama no feewi e kuuɓal ko musidɗo bagguiɗo Pular e rewnoɗo kadi wiide yo Allah rokku en hirde e jaam eyyi bandiraɓe musidɓe fulɓe fullaɓe ɗam bandiraɓe ɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinima o beltanama no fewi en beltanima ceerno men Abou Ba joom juɓɓudi weltanama no fewi oɗo numéro mo 06 87 keɓani andude inde nde o weltanama no fewi Saydou Abouba ko noon en calmini en juurima Ousmane Daouda Diallo kañumne ko noon so ittude Diallo ala ko bonnata Djibril De kañumne ko noon weltanama no fewi e oɗo bandiraɗo debbo biteɗo Ramata tan ari yettonde arani mo 22 73 e Husseini Sow kañumne ko noon en calmini en juurima Yaya Ka eskey ngal weltanama no fewi Houley Abbas o ko noon weltanama no fewi e Abdoulaye Sall ko noon gorko mo wendinodi e Dieynaba Diallo ko noon Yaya Adama Aw ceerno men ko noon Amadou Tidiani An ceerno men kañumne ko noon Awa Ka weltanama no fewi eskey e Amadou Diallo eɗen mbiya noon ko kalɗo woƴa Amadou Diallo a weltanama no fewi yon gone jaam en beltanima kadi hono banimen debbo Farmata Amadou Demba Diewo en nananimo e Idrasine Ba ko noon Abbas Ousmane Ba dendagal hettotoɓe yewtere men weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma woni Foyre Guendi ɗum noon beltanama yon gone jaam